Adama? Hmm. Daranım? Midi wadde sahaji. Widi dube kitali. Kwa sahabelo wano ye sahaji. Yenana lono. Kwa saha kungunda mkunda. Gota njaatirabo. Mujigino gandal wawad habde munu mwayan. Kunda wana norangu dade baya. Ko cubbalo modo wono sabudum ko munum mayen to sinu gandal mumen jam fuf baddano lidi ha kewo himbe wurongo fuf kirto en ha kar on saha ko saha beldo wono en nanal non kono e saha gor julen debeli yoli e mayngo imbe wurngo fof mbi ko mun ma hen bela nangudi julindi e won tum mun muji kanni mitini hen hankadi be katti wurngo tellade maama awdi wala lota de mako haydum e be certi mo kunda mitini hen sabudum seyla maama ko nyam fimaamu on saha ko saha chatudu wonno ena nanlo non e yidi sefde nden hare ko nden kunda fe ko ina wodi e famay ko non yari risiki de holto nan dadu na yonu mo modo buja on nyanganum de makko ne ta jabi ko wi mako eh